Assalamu alaikum bandiraɓe heeɗiɓe. Amin calmino on e inde Allah joom jamo, jiɗɗo yimɓe fof nana, kadi jaɓa lawol pewal ngol lelnigol, beele ina mbawa dañjude e makko jaam celluɗo ha abada. Amin belti no feewi e ko min mbawi artude hande jokkande on yewtere mon lawol pewal. E yewtere men ɓennude en jiino no jomiraɗo Yeesu jogorino bawɗe ɓurɗe bawɗe annabi ɓolo. Yeesu ina hewno del bawɗe Allah. Ko kanko wonno bawɗe Allah jogiide ɓandu neɗɗo. Ko ɗum watnombo wawde darnude hendu, riwde seyɗeneji, safrude ñawɓe e wumɓe e wurtinde mayɓe. Hande noon en ganniyimo jokkude e linjila ha jiyen no Yeesu almasihu yewtidiri e diɗɗal ngal tindi. Yeesu haalirno gonga o koye tindi, sabu ko ɓuri hewde rewatnoɓe e makko ɓe ndewirani e makko sababude yidde haala Allah. Ɓe jinno tan ko Yeesu safraɓe, itta ɓalli maɓɓe e ñaw, kono ɓe jiɗano o safra ɓerɗe maɓɓe e bakkat. Te kadi ina wodno hohoɓe diine rewatnoɓe Yeesu ina keɗo ɗum beela tan ina mbawa dañde damal no takkirimo. Ko ɗum watno Yeesu wawana haaldude diɗɗal ngal so wona e tindi, kono ombo firtana almuɓe makko kala ko tindi so o teldi e mumen. Ciftoren e wonde Allah yiɗi ko yo yimɓe fof gandu gonga o ndaɗa, kono tiɗɗo hoore Allah andinta ɗum gonga o mukk. Allah yiɗi ko jiiloɗa gonga o no yimɓe hewɓe jiilorto jawdi ni, ha ganduɗa ina mbawi wasde pittali mumen ni. Ko ɗum Allah haali rewni ɗum e annabi Suleymani nde o wi: so a yilirimo hakkilantagal hono no jiilortoɗa kalis ni, so a yilirimo ngal no jiilortoɗa jawdi ni, ma a faam ko woni kulol jomiraɗo daña gandal Allah. An keɗiɗo hande, beele ko gonga gummiɗo to Allah to ɓuranma kalis, walla ko jawɗele goɗɗe? Beele ko haala Allah gonɗuko ka woni ko ɓuri hewde mana e hakkille ma e ɓernde ma fof? Ina wawi tawa a anda to ɓernde ma tolni e yeeso Allah. Ɗum noon heɗo tindol demowo jaltugol e hunuko jomiraɗo Yeesu. Eɗeni janga e linjila Luka e simore 8 he. Bindi ɗi mbi: diɗɗal mawgal renti, corti giwi e gure kewɗe ngari to makko. O tindi ngol ɗo tindol. Gorko goto meeɗi saroyde awdi mum. Ɗo o saratnondi ɗo woodi hen ko saami e lawol, yaɓɓa colli weeyo ngari ciki ɗum. Hen hunde saami e korkaje, fuɗi, yoori, sabu heɓani keccol. Hen hunde saami e puɗi ñaaɗɗi, fuddi e mumen, puɗi ñaaɗɗi ɗi jarti ɗum. Hen hunde saami e leydi moƴƴiri, fuɗi, jibini, abbere fof sowi laaɓi 100. Nde o haali ɗum, o wulli o wi: kala jogiiɗo noppi ngam heɗade yo heɗo. Almuɓe makko ɓe namnimo holi ko ngol tindol firtata. O wiɓe: tindol ngol noon ko ɗum ɗo firtata. Awdi ndi ko konngol Allah ngol. Caamdi e laawol ndi ko heɗotoɓe. Caggal ɗum Iblis ara itta konngol ngol e ɓerɗe mumen, beele ina mbasa gonɗinde konjo dandore. Caamdi e korkaji ndi ko heɗotoɓe jaɓɓoro konngol ngol weltare ɓe, kono ɓe ngala ɗaɗi, ɓe gonɗinta tan ko saha dabbo, te so ɓe jari bama tan ɓe janat. Caamdi e puɗi ñaaɗɗi ndi ko heɗotoɓe jaha miijoji ngalu e belanteje aduna jarto ɗumen, mbasa jibinde ɓiɓɓe ɓenduɓe. Caamdi e leydi moƴƴiri ndi ko heɗortoɓe konngol ngol ɓerɗe laaɓɗe cer, ndeno ngol muñal mumen jibinana ɗumen. Beele on nani ko tindol demowo ngol firti. E gonga ko tindol kewngol fayida. Ko ɗum waɗi Yeesu wullude wi: kala jogiiɗo noppi ngam heɗade yo heɗo. E nder tindol demowo ngol en jii awdi e leydi. Holi ko awdi ndi firtata? Holi ko jomiraɗo Yeesu haali hen? O wi: awdi ndi ko konngol Allah gonɗungol ngol. Holi ko leydi ndi ne firtata? Leydi ndi firtata ko ɓernde neɗɗo. Eyi, haala Allah waykina awdi moƴƴiri ni, sabu aka wuuri te aka jogii bawɗe jibinde ngurdam ɗam gasata e mbelemme e ɓernde ma. Kono ɓernde neɗɗo waykono leydi ndi ni, sabu ande waawi yorde kos. Miijoɗen seeɗa e ɗum ɗon. Holi annama leydi jiiɗen e nder tindol he?
en jii e wonde aawdi ndi saami e dow leyɗeele 4 ɗe njiida. Feccere e aawdi he saami e dow laawol, feccere wonde saami e korkaaji, feccere wonde saami e puɗi ñaaɗɗi, feccere wonde kadi saami e leydi moƴƴiri. Ko adi fof Yeesu waajinooma e tindol wii heewɓe e aduna he njogii ko ɓerɗe joorɗe. Ɓerɗe maɓɓe mbayi kono godorong ni yoorde. So aawdi ndi saami e dow laawol joorngol, holi ko kewata? Mbele ma fuɗ haa jibina? Ala, waawataa fuɗde, waawataa jibinde. Yimɓe njaɓɓata heen tan colli weeyo ngara cikoo ɗum. Ko hono noon ɓerɗe yimɓe heewɓe mbayi. Yimɓe ɓe ɓerɗe mumen mbayi no leydi njoorndi ni, ko ɓeen ngoni ɓe ngondaaka bindi annabaaɓe ɗi te gonɗinaani ko Yeesu woni dandoowo aduna o. Ɓe ngondaa tan ko miijooji maɓɓe e aadaaji maamiraaɓe maɓɓe, te hono noon haala Allah gonɗuka ka waawataa jibinde e ɓerɗe maɓɓe ngurdam hono no aawdi caamdi e laawol ni. Ko fayti e annama ɗimmo leydi ndi, Yeesu haaliino ko fayti e nokku keewɗo korkaaje pamɗuɗo leydi. Leydi keewndi korkaaje annominta ko ɓernde neɗɗo bittoowo seeɗa tan e bindi ceniiɗi he, gonɗino ɗon e weltaare, kono noon ɗum ɓooyotaa, sabu haala Allah ka naataanimo no feewi. O wi'i o gonɗini, kono so ƴeewtindaare nde yettiima tan haa o tampinaama sabaabude konngol gonɗugol ngol, o serta heen ɗon e ɗon. Ko hono noon yimɓe heewɓe mbayi. Ɗaɗi haala Allah njuutaani e ɓerɗe mumen, sabu teddungal yimɓe ɓuraniɓe teddungal Allah. Caggal ɗum haala Allah alanaaɓe nafoore, hono no aawdi caamdi e korkaaje alaa nafoore ni. Caggal ɗum en jii leydi keewndi puɗi ñaaɗɗi. Holi ko kewata so aawdi saami e puɗi ñaaɗɗi? Mbele mandi waaw jibinde? Alaa, ko puɗi ñaaɗɗi njartatoondi ko adi andi jibina. Leydi mbandi puɗi ñaaɗɗi annaminta ko ɓernde nande haala Allah, kono belanteeje aduna naata e mum ngitta haala ka, ko ɗum waɗi ka jibinta hay hunde. Ko heewi e bani aadamen njogii ko ɓerɗe bayɗe no leydi mbandi puɗi ñaaɗɗi. Neɗɗo ina waawi miijaade wiya, eey, ñalawma gooto mami fuɗɗo wittude e bindi annabaaɓe ɗi. So haajuuji am gustiima, mami heɗo haala Allah, inchallah. Kono seytaani ina andi haajuuji joomum gustataako, sabu ñande kala joomum ina daña caɗeele e ɓernde mum e hakkille mum, ina gollo, ina yiilo kaalis, ina yaha jeere soodoyde walla yeeyoyde, ina janngoya, ina ñaama, ina ɗaano e goɗɗum e goɗɗum. Ngurdam joomum ina heewi haajuuji. Ko ɗum waɗi o dañataa sahaa mbo ombo witta haa o anda goonga Allah o. Ñalawma gooto ma maayde ar nawa joomum laakara. On ñalawma ma o andu ko woni goonga e ko woni fenaande. Kono andude goonga mbo wondaanooka e ngurdam makko nafataamo hay hunde, sabu sahaa tuubgol ɓenni te kanko o halkiima. Ko fayti annama nayaɓo leydi ndi noon, en njii e wonde aawdi ndi demoowo o aawi e leydi moƴƴiri he, koko fuɗi, ummi, mawni, wufti, abbere fof wonti temedere. Ndin leydi ɗo aawdi ndi aawa haa wufti ɗo, annaminde ko keɗotooɗo haala Allah, waɗa ɗum e ɓernde mum no moƴƴi, ka jibinana joomum peewal e ngurdam haa abada. Ko hono noon wayata e kala gonɗinɗo haala Allah ka e ɓernde laamde. Ma haala Allah hesɗitin ɓernde joomum, rokka ɗum baawɗe hodde e galle Allah haa abada. E ko raɓɓiɗi, ko ɗum woni ko Yeesu janginno e tindol demoowo. Haala Allah waykina aawdi moƴƴiri ni, ɓerɗe men mbaykina leydi njoorndi ni. Holino mbawirten aawirde e leydi njoorndi? Alaa e sago ndi gabite. Hono noon ɓernde welde Allah ko ɓernde gasnde, loosnde, gonɗinde haala Allah, aawdi moƴƴiri ndi. Ɓernde welde Allah ko ɓernde gonɗinde haala Allah e nder yankinaare. Ko ɗum bindi ceniiɗi ɗi kaali nde ɗi mbi, mo woni fof ina foti yaawde heɗaade, leela haalde e finnude. Ko ɗum waɗi nduuñe kala tuunde e kala ñaaɗre, njaɓiron yankinaare konngol ngol Allah waɗi e ɓerɗe mon, baawngol dandude pittaali mon ngol. Aan noon, holi to ɓernde ma yaharata? Mbele a heɓii ɓernde yankiniinde, heblaande ngam gonɗinde ko Allah haali e bindi ceniiɗi,
rewni ɗum e annabaaɓe mum ko? Mbele haala Allah ina fuɗa e nder ɓernde ma? Walla ɓernde ma wayi kono nokku baɗɗo korkaaji e puɗi ñaaɗi ni? Haala Allah ko aawdi moƴƴiri. Kono ko jibinanta ngurdam e barke tan, ko gonɗinɓe ka ina ɗofto kaɓe. Joni noon jokken ha jiyen tindol gongol ngol Yeesu tindanno diɗɗal ngal. Ngol ɗon tindol wiite ko tindol huɗo bonko. Eɗeni janga e linjila Macca e simore 13 ɓernde. Bindi ɗi mbi: Yeesu tindiniɓe kadi tindol gongol, wi: laamu asman ngu way kono gorko gooto meɗɗo aawde e ngesa mum aawdi moƴƴiri. Nden yehi ha jamma, ha yimɓe fof ɗaani, gaño on gorko ari aawi huɗo bonko e nder gulle he yehi. Nden yehi ha ngesa ba fuɗi ha waɗi cammeje, huɗo bonko ko ne feeñi. Sarwoɓe ɓe jehi mbi joom ngesa o: Kalifa, ko aawdi moƴƴiri ngawnoɗa e ngesa ma? Nden noon holito ko ɗo huɗo bonko ummi? O jaabiɓo wi: ko gaño waɗi ni. Caggal ɗum sarwoɓe ɓe namnimo mbi: min jaha min ndemoy huɗo bonko ko? O jaabiɓo wi: ala, ngati soɗon ɗofto huɗo bonko ko, so on ndenaki on ɗoforat gawri ndi. Ngacceɗi pudda ha coñal. E on saha mami wi fitiram golle en soñoɓe ɓe yo ngittu ko adi fof huɗo bonko ko, mbaɗa ɗum bahe nduppa, puɗɗo soñje gawri ndi, natno ɗum nder fawuram. Caggal ɗum Yeesu woppiti yimɓe ɓe, hooti galle. Almuɓe makko ɓe ɓattimbo, mbimbo: firtan min tindol huɗo bonko ngol. O jaabiɓe o wi: ko ɓi neɗɗo o aawi aawdi moƴƴiri ndi, ko aduna o woni ngesa ba, ko ɓiɓɓe laamuɓe ngoni aawdi moƴƴiri ndi, ko ɓiɓɓe bonɗo o ngoni huɗo bonko ko, ko Iblisa woni gaño gawɗo huɗo bonko o, ko ñande darnga woni coñal, ko maleykaji ɗi ngoni fitiram golle en soñoɓe ɓe. No huɗo bonko ittirte wedde e jeygol ni, ko nonne wayata ñande darnga ma ɓi neɗɗo o nel maleykaji mum gitta e laamu mum kala liɓoɓe hoɗɓe e bakkat e kala waɗoɓe ko boni, beddo ɗumen e oƴu, ɗon ɗo bojji e kamtali jogori wonde. Kono e on saha fewɓe ɓe ma jalbuno nangi ni e nder laamu baaba mumen. Kala jogiiɗo noppi yo heɗo. Amin. Hono noon e nder tindol huɗo ñaatkungol en nani no joomiraaɗo Yeesu nandiniri aduna o e ngesa gawri. Demowo o anna minta ko almasihu o. Gawri pundi e ngesa bandi anna minta ko yimɓe Allah e dow gonɗingol mumen kabaru moƴƴo almasihu o. Gaña gawɗo huɗo bonko e nder gawri ndi o ko Iblisa. Huɗo bonko ko yimɓe ɓe jeeyaka e Allah sabu ɓe gonɗinani kabaru almasihu o. Coñal ngal ko ñande darnga. Gawri natnatendi e nder fawru ndi anna minta ko jogiiɓe bawɗe wondude e Allah ha abada ɓe. Kono huɗo bonko rendinte ko duppe ko anna minta ko yimɓe jogorɓe nadde jeygol ngol ñifatangol. An keɗiɗo hande, holi sifama? Mbayɗa kono gawri ndini? Walla mbayɗa kono huɗo bonko ko ni? Nyalawma ñawore nana ara. Ñawowo o nana e damal he. Mbele aɗa jogi hoolare ñande hen. Jarani ko aɗa hula ñande hen, so tawi a gonɗini kabaru moƴƴo paytuɗo e dandowoma e jeygol ha abada o. Heɗa ko Yeesu almasihu haali ko fayti e on nyalawma. O wi: e gonga mbeɗa wi on, kala nanɗo konngol am gonɗini nelɗomi o heɓi gurdam ha abada. On fawetaki kuugal, iwi e mayde, fayi e gurdam. On jarama sabu keɗgol mon. E jangde men arore so Allah jaɓi, ma en jokku e linjila ha jiyen no Yeesu ñamminiri ko ɓuri ujunnaji 5 gorko e liɗɗi 2 wondude mburuji 5 tan. Yo moƴƴere Allah won e mon, te yo Allah waɗan on annore e ko janguɗen hande ko fof, sabu bindi ɗi mbi: jaɓire yankinare konngol ngol Allah waɗi e ɓerɗe mon, bawgol dandude pittali mon ngol.